walan tarda ankal yahudu jogorani weledema yahudiyankoɓe walan nasara jogorani weledema annasariyankoɓe hatta tattabi'a millatahum ha ndewa diine mabɓe madama aɗa wawi diine mabɓe ɓe beeletake ɓol wiɓe inna hudallahi ay peewal allah hono l'islam wal huda ɗum tan woni peewal kala ko wona l'islam ko majjere ko wonama islam fof ko majjere wala in ittaba'ata ahwa'ahum wallahi sa rewidima belaɗe mabɓe ba'da alladi ja'aka caggal nden hunde arndema min al ilmi ta banggue gandal wahyu ummade Allah ganda malaka alanama min allahi allah min waliyin mo ene reena wala nasirina a ala kaɗowo lepte ganda kala de masana ndewɗa koɓe yiiɗi ganda ɗum kam an kam a ala kaɗowo mo lepte a ala ballo wala in ittaba'ata ahwa'ahum andi la in ko sharɗi de ala sago o jogo jawabu wala wala in ittaba'ata ahwa'ahum sa rewidima belaɗe ɗe ɓe noddanma ya ar e mumen ɗe ba'da alladi caggal nden hunde ja'aka arnode ma min al ilmi gandal malaka paama alanama min allahi to allah min waliyin mo ene renma wala nasirin a ala mo ene hatma lefte ala ɗum bimi la in laam o ko laamul kasawi dey mahzufun ko wondore bomtani noon takdiruhu wa izzati wodiri teddugol am walla wallahi ko alamatu kawniha laamul kasabi huququha qabla in wana laam o firti wondore ko adade in wana ko wala in in asharakta la habadanna amaruka wana هذا جواب القسم ما لك ولي جواب القسم ما لك من الله من ولي هو الجواب القسم جواب الشرط أو ممتع دل نون عليه المذكور لتأخر الشرط عن القسم سبو الشرط أو واتندي قسم أو عندك ولا إن لام أو على سبو دانيال جواب إن أو دانيال جواب جونون تاودي إن أو لام أو أديلهم على سبو إن أو جواب ممتع wana wala in ittaba'ata laam o adi in o ha nder noon wadde in o dañata jawab so ɗi gardi tan battidi hen fof dañata jawab ɗum woni joom alfi o wi wa hasif ladajtima'i sharɗin wa qasam jawaba ma akharta fahwa multazim o wi so tawi ittima'u sarɗi so tawi sarɗi e qasmu mbaɗi ittima'u ndendi ɗo wonno jam'u kamɓe ɗiɗo fof so ɓe gardi wondore ari sharɗi ari ndeke kala hen mo battidiɗa haalde jawabu momtete joni noon taɓe battiɗa haalde ko in o ala sago jawabu o momte sinno ko in o adi la o nden jawabu o la in asharakta lay haɓaɗanna in o wattidi la o de la in ittaba'ata in o wattidi la o de ndeke wadde alay sago jawab makko momte ndeke malaka o jaabi ko laamul gasami woni jawab ma akharta bismillahi alladina ataynahumul kitaba ɓen min dokkuno ɗumen deftere ɓe kam yatlunahu ene dursito deftere nde haqqa tilawati hino nde foti jangirede ni eɓe jangirande noon eɓe golla ko gollete e mayre ko ulaika ɓen kay jangoɓe de yuminuna bihi ko ɓen goni gomɗinoɓe wa man yakfur bihi kala mo yeddi deftere addare nde fa ulaika ɓen kam humul khasirun goni pertuɓe aha kala gadduɗo anani jedduɗo nde kañum ko pertuɗo
كدي مروين كويس كويس لا ما سمي جوارم كم كم جيل ما كده ko didi gadi di tan en bade en bilata ne يا بني إسرائيل إيه منم بب يعقوب اذكروا شفتره نعمتي التي نعم أم أنا أمت عليكم ونعم أمودم وأني من فضلتكم من برمين على العالمين ابن زمان من واتقوا كله يوما يلوم لا تجزي منفتا نفس في التام عن نفس غا في التام شيئا هيهون ولا يقبل منها جبتاك في التام أدنن كويتي تشوتيغو أن يلوم ما أر ولا تنفعها نفتان يدهن شفاعة تفور تودي غلنا الله ولا هم وناني كان بينصرون بكدي لبت كله أن يلوم واذكر جنت إذ ابتلى إبراهيم ثم جربي إبراهيم ربه جومكو وجربي بكلمات نكونغودي جميروجي أكاد الله دفي مو يوبا وود الله مو يوبو وفي كانكو إبراهيم ko wayno wiyama ko manasikul hajji on kongol wi ala ko wufji kinaade en ñitti kinaade en soccade en fembude mustafum en fembude hoore mum en kolnitaade cegeneji en fembude nafde en fembude aana en duhade en tanjade en ɗeɗo gueɗe ɗe Allah winamo yo war kanko Ibrahima ɗe gueɗe o waɗi fa tamma hunna kanji fof o timmini ɗo waɗi bima waɗi فامي إبراهيم أبراهام ونجنين جو إبراهام إبراهيم يعني كيف يقول إبراهيم دي ونجنين يريد إبراهام إنما كنون والله إبراهيم يعني إبراهيم إبراهيم فون سيلي وتعريبه أبو رحيم هو إيرامك وهو ابن تأرخ بن آزر بن ناقور بن صاروخ بن أرغوين نيوان أسكمك فما كوريكو تأرخ تاروخ بن آزر بن ناخور بن صاروخ بن أرغبين بن فالوغ بن عامر ابن صالح بن أرفخ حشد بن نوح أيوه الله فأتمهن أتمني دي كنجي بوب قال الله إني من جاعلك من وني جوغور دو ودما للناس ولندي بإماما كغرديد يبي فوف مي ودي ما وني غرديد تو بانغتيني فوكو ان يمتنت قال كيكو إذا الله وي ونون ko hebbiti wo min zurriyati mine geñgolam mine geñgolam Allah wimo ala la yanalu hebata ahadi aadi gardugolam e diine az-zalimin hefere ka artago diine arto diine ko moƴƴo ma wod yaltube ma ko hefere be gartako wana bibbe ma fof ala ko wone mabbe tan mabbe garta wone mabbe non garta ko am tan ko dawa ko yalta ma ko anto is ja'alna al-bayta to men me badi suudu kabanu mahabatan ko barji tari linnasi wonan yimbe kala do garda e maydu ada daña baraji wiyama suudu kaba kala nyalawma temedere en nogas yurmede Allah en jippo don
kala subaka mo pinɗen yurmede Allah temedere nogas ene jippo e suudu kaaba ɓe so birdare ko waɗa ɗumen so neɗɗo yeehi makka arti falaji jaaha makka garta mbiya makka naɓe birdata Allah boni maɗa eɓe birda kay mbete yaade suudu kaaba wona wirde ana wirde ko ƴewde baraji tan hi sa yi a dañi baraji ka ala o mbatta wirde suudu kaaba ndu sa wangima ndu aɗa jogui capanɗe jeegom yurmede Allah sa juuli ɗon aɗa darɗe ɗiɗi a dañi capanɗe nayyi yurmede Allah sa wirtima ɗon a daarima a dañi nogas tawa juulani a wirdat i on ko wirdat gona ga noon a jogalani yiide ndu so wona mbaɗa million ngaji ɗiɗi pawɗi nde puɗɗoɗa yaade jiiya mbiyanna wirdata sa yiyano mbiya pourtant no makka ɗa birdata aɗa hangine yimɓe Allah boni fala mudde fala de nde wonno koko ɗala nde wonno wona ko wimo wona ko mala wala ko ɗala ya huɗo fof ne gala ɗum won wo is jaalna al bayta tumane min mbaɗi suudu kaabanu mahabatan koni mbarjitirdi linnasi wonande yimɓe yimɓe kala naɗɗon daña baraji wo am nan ko ɗum hoolare kala naɗɗon anani kala naɗɗo ɗo ala ko yandata e muɗum wattahidu Allah wi joguiteɗe on yimɓe ɓe min maqami Ibrahima ɗo hajaru ɗo darino omo maha ɗo hayre nde o darino ɗo joguirɗe ɗon musallan ko juulirde aha ɗon bangguima on gayni eywa bango ɗe ɗon juule ɗon darɗe ɗiɗi maqam Ibrahima ala banguiɗo suudu kaaba yo juulɗo maqami ɗon darɗe ɗiɗi wa ahidna min jamiri ila Ibrahima e oɗo gorko wo Ismaila e oɗo gorko min jamiri amin mbiɓe an ɗahira laɓɓine baytiya suudam ndu laɓɓinireedu jalaŋeeji liɗɗa ifina wonande wangotoɓe wal akifina ñiiɓoɓe ɗon ne juula won rukka anani ñiiɓoɓe ɗon waɗa ɗuftotoɓe won rukka e ruƴoɓe a sujudu sujjoɓe juuloɓe ne nangga e koppine cujja o qala Ibrahimu jangto tumade Ibrahima wi rabbi jomam ij'al haza waɗɗo ngoɗo wuro baladan ko wuro aminan hoolim waɗ ɗum kala gonɗo hen wasa warede taw ƴiƴam ƴeretake ɗon hay goto toñetake ɗon ladde nde heeletake warzug ahlahu min as-samarati jaaɓe makka an joomam mboɗo ñaaguima ya arjiguinɓe ɓesnoje ya arjiguinɓe ɓesnoje nde wonno makka ko ladde yewde toɓetake gawri ala ndiyam ala kono ala Ibrahima noon ñaaganiɓe wi yo Allah addanɓe arjigui on yoban yooɓe dañ koɓe ñaami Allah jaabi makka wayi alɗude ni e ndemata e ngala haydara kono bang yo bang kamɓe ɓuuri aduna fof allude duwaw Ibrahima noon nde duwoto nde wonno wonde o haalno Allah waɗimo avertissement on ɗo wino Allah wi mi waɗima ka an woni gardiɗo o wi min e leñolam min e kala ko yaltata am Allah wima ala la yanalu ahdi al-zalimin wona ɓiɓɓe ma fof gardoto wonen ko yefere ɓe gardata joni o wayi e duwade woni gal waɗi kertel o wi man amana minhum kala e mabɓe gonɗinɗo Allah rokku ɗum ko ñaami makkanaɓe kala hen gonɗinɗo billahi Allah wal yawmil akhir gonɗo ñalama cakkitiɗo ya rokku ɗum ko ñaami Allah jaabimo Allah wima ala wa man kafara hay jedduɗen kay mami rokku ɗum ko ñaami hay jedduɗo wa man kafara hay jedduɗo mami rokku ɗum ko ñaami fa umatti uhu mami dahmi ɗum ñaama ha haat kono qalilan ko seeɗa summa adarruhu so maawi mi ƴoñoyama ila azabin nari fewde lette jeygo mi ñamminamo hawa haara o daña ko wiɗemo fof to mayonata jeygol bisa mbos almasiru ruttorde tawde ko jeygol jangto wi yarfaw ibrahimul qawaida tumade Ibrahima ɓamti dosɗe suudu kaaba nde o waɗi ngorondi ndi suudu kaaba ndu nde o waɗi ɗum ngorondi o gorgini ɗum wiyama suudu kaaba ndu tabaraka wa taala Allah tabaraka wa taala nde o tagi andi ndiyam adi tagede e leydi ndiyam adi tagede e leydi fodde duuɓi ujunnaje ɗiɗi ndiyam ɗam jiiɗa ɗam ayi wona ndiyam ɗe fayi koye leydi kono ndiyam adi leydi tagede duuɓi ujunnaje ɗiɗi on saha kana zalika al baytu zubdatan bayda ala wajhi al ma
de ndiyam ɗam tagaande suudu kaaba ndu ndu waɗa kono comme tawre nebam e ndi yaha e dow maayo he e ndiyam he ene yaha heen on sahaa fa duhiyatil ard leydi werta less ndiyam o busiɗat wam taddat leydi ndi nde werta nde wam taddat footi tawre nde mawni tawre nde mawni falamma ahbada adamu ila al ardi nde baba adama taga telli e leydi he istawhasha ila dhikrillahi o yiɗi cantade Allah o yeewa o yiɗi rewde Allah kono ko jeewaɗo annda no rewrata Allah Allah jippini suudu baytul ma'mur ko kange boɗeje waɗi ko damude ɗiɗi kange o ko bulaji damal funnani damal hirnani ndu wiyete baytul ma'mur ndu adi suudu kaaba ɗo tawre nde bam ranere nde ɗo wonno ɗo o waɗi ɗon suudu ndu kanko baba adama o ummo hindi o arda ɗon koyɗe ko wango ɗon wiyama adama hajji yaari koyɗe duuɓi yaari koyɗe laabi 4 duuɓi 4 omo hajja kanko baba adama o yaara koyɗe nde o gayni duuɓi 4 timmi malaikaji ɗi mbimo laqada barra hajjaka ya adamu hajju ma feewi moƴƴi adamu nde ɗufan ari annabi nuhu nela yimɓe mum takalka Allah yamiri malaikaji yo ittu ndun suudu ɗo fa ɗum nawa ɗum asaman jeeɗiɓijo e ndur toon ha joni nokku o yeewi nde baba ibrahima ari Allah neli jibrilu ko jibrilu ɓamtuno suudu ndu nde suudu ndu ɓamtanode jibril itti hajaru aswad o mofte ɗum to hayre ne wiye jabal abi qubays hayre nde feeti hajaru aswad woni naati to mofti to saabu renede haade yolade ko ni wiya wi ko ngol konngol noon wiira kono ko ɓuri lollude adi maade suudu kaaba ndu ko malaikaji suudu kaaba adi maade ɗum ko malaikaji caggal ɗum nde baba adama ari mahi maatiɗo caggal ɗum annabi siisu ari maatiɗo ko ni no annabi suusu maarino ni nun ndu woori ha ɗufan ari ndu ɗufan ittindu ndu ɗoofa ndu fayi dow asaman ngorodi ndi ronka andede an kanti o wi fa adhaba rusumahu zahiriyat dow ale dow ɗe jiya kono noon piyoji ɗi nan toon li annahu thabitatu muttasilun bil ardi sabiati piyoji ɗi jeeyi ko ha asman jeeyi ha leydi jeeɗi ɗi toon piyoji ɗi jeeyi ko ɓe mbawi wadde ngoroni ba piyoji ɗi jeeyi ko ha asman ha leydi jeeɗi ɓiri jibrilu artiri hajaru aswadu taw ko hayre jabalu aboy qubays monno ɗum de ibrahima ari yiɗi matade suudu jibril ari o waɗanimo diidanimo diidol wimo waɗɗo wimo ko ni wano o mahi eno jibril waɗirni caggal ɗum leñol ne wiye amalaqata ɓen ngari keliɗu matiɗo caggal ɗum leñol ne wiye jurhumu ngol ari matiɗo caggal ɗum bani usay en keli maatiɗo caggal ɗum Quraysiyankoɓe keli ɗum maatiɗo hol battuɗo hayre nde e place mum on saha nelaɗo Allah yaara duuɓi 25 de kamɓe Quraysiyankoɓe keɓe leƴƴi 40 ɓe lurdi ɓe mbi minen battata hayre nde e place mum ɓe mbi minen battata hayre nde e place mum ɓe mbi ko woni gonga daroɗen ɗo ɗo gonɗen kala gadiɗo arde men on ko watta on ko ñayi fof mo wi o watta fof on watta ɓe jeeɓe ngol konngol on saha nelaɗo ari sallllahu alih w sallam adi arde kañum ene yaara duuɓi 20 tawiɓe ɗon ɓe mbi Mouhammadou
minen komin lurduɓe ɓe gonɗo leñol wi kañum wattata hayre nde place mum ɓe mbi ko minen battata hayre nde place ɓe mbi ko ɗum noon kala mo leñol ngol toɗɗiɗa yo wattu ko ɓen jeeyi nelaɗo wi gadde wudere ɓe gaddi ɓe berti nelaɗo ƴetti hayre nde fawi wudere he nelaɗo wi gofo ƴetti collo goto hemmo fof ƴetti collo ɓe jeeti ha to nder suudu kaaba to nelaɗo wi joƴƴine ɓe joƴƴini nelaɗo itti hayre nde fawi place kanko tan watti pama kamɓe ko wonani men ko doole ɗe ha eɗo mbaɗani kamɓe ɓaccoɗe ɓe tinani ɗum kam ko nela tan nelaɗo itte leydi he fawe hayre he fawe wudere he nela wi ƴette ɓe ƴetti ɓe jeeyi ha nder suudu nelaɗo joƴƴini ɓe joƴƴini nela kadi itti hayde kadi watte place mum kadi kamɓe haydara kamɓe kay ko wonde men ko wonade hayde kono ka haydara ɓe mbattani Allahu akbar eyyo joni noon kamɓe ɓuuray senkoɓe ɓe jiiɗi matade suudu ndu ɓe ngala kalis no Ibrahima waɗirno ni huuɓere nde ne mawni ɓe mbawa ɓe ngala kalis timminowo ɓe dotti suudu ndu wodi no ɓe gusti ɓe gusti joni noon caggal ɗum noon ɓe pirti ɓe wiyama ɓe jaltini hayre nde ibnu Zubayr on artiri suudu ndu e place mum no Ibrahima waɗirno ni ene tindini hadis o yumma Aïssa lawla qawmuka anani hadisu ahadan bi kufrin la banaytul bayta ala qawaidi Ibrahima o wi hadis rasul sallallahu alaihi wasallam wino yumma Aïssa wi sanno wana yimɓe ma ɓe ɓooyi hen kadi keferu mamin maato suudu ndu e dosɗe Ibrahima nde hojjaji nde yeehi haaɓe bireɗo Ibnu Zubayr wari ɗum o yirbini suudu ndu o heeli o addi lengge o heeli suudu ndu o mahi suudu ndu o maati ɗum no Quraysenkoɓe maaruno ni ha joni suudu ndu kono Quraysenkoɓe maaruno ni ko ha joni ɗo yarata no suudu ko ɗon woni ha joni ɗum woni wa id yarfau Ibrahimul qawa'ida nde Ibrahima ɓamti dosɗe ɗe minal bayte suudu ko Ismailu o gorko ne mati ɓamti kamɓe ɗiɗi ɓe maaha ɓe mbi rabbana joomi men taqabbal minna jaɓan min ha jaɓan min innaka no an anta sami'u an woni nanowo konguɗe alalimo ganduɗo golle rabbana joomi amen waj'alna wat min muslimayni laka ko min jebbilaniɓema o min zurriyati hunde e geñgol amen min zurriyatina e geñgol amen wat ɗum ummatan ko dental muslimatan laka jebbilen ngal ganda ene jebbilenima wa arina andin min manasikana dewirɗe amen Allah andin min shariaji amen o tuba aleyna jaɓan min tuubu buya innaka no an Allah anta tawwabu an woni jaɓɓowo tuubu arrahimu jurmotoɗo rabbana joomi amen wa ba'as fihim ya nele mabɓe rasulan taw ko nelaɗo min jeeyaɗo e mabɓe Allah jaabi nelal ngal jaabi duwa o jaabodi nelaɗo Allah sallallah sallam yatlu alayhim omo dursito e mabɓe ayati ko qur'ana ma o yuallimuhumul kitaba omo janginaɓe ko wiyete qur'ana wal hikmata e ko ñawoje gonde qur'ana koye zakkihim o laɓɓinaɓe e keferu innaka na an Allah antal azizu an woni polɗo alhakimu ñeñuɗo e golle wa man yarghabu an millati Ibrahima ala gañowo diine nelaɗo Allah sallallahu gañowo diine baba Ibrahima wappa ɗum illa man safiha nafsahu so wona mo ganduɗa ene ɗaayi fittano mum o wi ko ɗaayiɗo fittano tan o an añata diine Ibrahima wala qad istafaynahu wallahi min cuɓima Ibrahima fi dunia aduna he min cuɓurimamo mo nelal e musidago wa innahu kanko Ibrahima fil akhira l'akhira lamina salina koye moƴƴuɓe jeeya o jeeyete kadi koye toɓe darajuji canto ida qala lahu tumande wiyanimo rabbuhu joom makko aslim Allah wi mo jebbilo laɓɓin diine ma qala o jaabi o wi aslamtu mi jebbilanima li rabbil alamina wonande jeyɗo bindi o wassa biha wasiyi diine o Ibrahima banihi ɓiɓɓe mum ko yaqubu ne fayamayɓe kamne wasiyi diine o ɓiɓɓe mum qala a wi ya baniya ɓiɓɓam inna allaha ay Allah istafa lakum dina Allah suɓanimo on diine ala tamutunna hoto maaye illa wa antum so wona taw onon muslimuna oɗon moni julɓe am kuntum shuhadaa wo yamiri ɓe tabita diine haɓe maya wa qala yahudu mbinela sallah sallam alasta ta'lamu beele ala tanoki aɗa andi
أن يعقوب يوم موته يلام يعقوب ما يتأو أوصى بنيه باليهودية بلا أن يعقوب ما يرى يعقوب بام النبي يوسف يلام ما يتأو ووسيينو بيبقى مكو يو دو دين يهود الذي أنن كانت الذي أم كنتم لكني بام أن لاتي ما رسوها أدن توا إذا حضر يعقوب الموت تمنى مايد أري يعقوب أدن توا إذا قال لبنيه تمنى أبيان تبيب مكو ويبيب دي ما تعبدون كانكو يعقوب دي أو مايات وجدين سوكا مكو فوف كيدي ياسا مكو ويبيب ما تعبدون من بعدي سمي ماي هولكو ديواتون قالوا بيبي فوف جابي بي نعبد إلهك من ديواتك وديوتي دوما وإله آبائك ديوتي دو بابرال ما قال بين إبراهيم أو غوركو وإسماعيل أو غوركو وإسحاق أو غوركو إلها ديوتي دو واحدا غوت ونحن له منن ونندم أو مسلمون من جبل عند إلهك إلها ونبدل ون إلها واحدا وبدل ونحن روا وننا بدل ونحن منن له ونندم مسلمون من جبلني أنت من دوات allawi tilka ɗiɗo leƴƴi kaalaɗi ibrahima en ismaila en yaquba en ummatun ko dental qad khalat ɓennino ngal dental ɓenni laha ene woodani ngal ma kasabat kala ko ngal faggitino to banggue golle e ko ɓe joɓete ko kamɓe gandi wala kum onon ne joni tawaɓe joni ɓe onon nene woode ɗo ma kasabtum kala ko golluɗon so tawi neɗɗo haalanima ko moƴƴi hoto wi a gandumi de ene waɗata no adiɓe de mbaɗino an ka ɗayɗo tilka ummatun qad khalat adiɓe de mbaɗino ɓe mbiya gila dawa daɓi de ɗum ne waɗata no ɗum woni ko rewɓe ɓe mbiyata gila dawa daɓi ɗum de koko waɗete tan dawa noon daw tan joftani gila dawi ha ɗo en jiyan dawa taw nanta tan ko dawa dawi kono noon dawa jofti a nanata ni dawa dawɗo mo artani kay ala ko woƴima wiide aɗa ñamba ɗum neɗɗo kay ñambata ko jahone arta kono jahomo artata imi anne ndewa e makko nde kawja noon ɓe mbiyata sa wiɓe ɗum ɗo moƴƴani mbiya i gandu de guila dawa dawi ne waɗete noon dawa noon daw tan arta tilka ummatun qad khalat ɓe hankadi laha ma kasabtum ay ko ɓe golluno ko ɓe moɓe joɓoyi ɗum sene moƴƴi maɓe gandoyi so moƴƴani maɓe gandoyi anne ko golɗa ko ma yoɓe hoto ñimtinno wala tusaluna on namdetake amma kanu ga ko ɓe laatino yamaluna ɓe golla ala namda ɗon ko golle mum wa